Bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV jaam Allah waale mon on calminama mone mon foof inde ha heeɓi yettode muɗum ɗo gonɗon e nder jokli duni baba adama nde kala on calminama e inde kono kadi on manama e jettoɗe sikki ala ko yettude on e jarude on kono kadi e wondude e yewede hono noon gowɗen wiide e kala ñande altine sababu o ko joɗade en balɗe ɗiɗi tawi en kuccodirani e moɗon nde tawno ko yewede mawde jogorɗen e kala saaha ha tengti aset kame alerte hande noon yewede nde ina gasa nde jokki e plateau o tawde woni on jeyanɗo junggam ñamoɗo mo ganduɗa ko banimen debbo Dieynaba Ndongo debbo mo jumdonde masinator sikki ala ko jaam joguimo omo selli omona e jaam ko haaju tan janggo inchallahu talata maw arɗo o dusodira e meɗen hono wowi wade e kala subaka sikki ala musidɓe tedduɓe caggal calminali ko jettor e ñagade on duwaw caggal oɗon jogui coftal kono kadi e pellital gam huccidde meɗen sababu o noon ko yidde humpitade ɗum ɗon noon eɗen mbiya woto bon law ko wona ɗum haade men arde e doggol men e oɗo subaka hande ko salminde ɓe ganduɗa ɓe ko mawɓe tigui rigui wattuɓe hakkillaji mumen e ko watte ko e kala subaka ɗo e Ayaw Pindi TV ha tengti e roɓino men jayndeji ina hen biteɗo Amadou Adama Ba kanko ko inspecteur de douane ɗo e leydi men Sénégal c'est à dire ko douane so tawi en kutorimgol konngol no noddirte e communément ɗo tigui e leydi men Sénégal en calminima o saaha omo tawe toon to Rosso Sénégal kono ɗum ina tawe hen kadi goɗɗo mo ganduɗa ko mawɗo battuɗo hakkille ko watte ko hono Salif Dikko Sow baba Salif Dikko Sow toon to mairie toon to tawete hande o to leydi France kono kadi e goggo Ami Konté mo ganduɗa ko toon to leydi Mauritanie Dia wuro no wiye Magama kono kadi gonɗo hande toon to dowlaji dentuɗi kono ɗum e Hadja nen Hadja Houleysi mbo beelinaɓe tawateɗo hande o toon to dowlaji dentuɗi holko jeeyi sababu noon eɗen cuɓo ɓeɗo ɓe ganduɗa ko mawɓe tigui kono hatta so tawi robino jayndeji ari kamɓe kala ɓe gaccat koɓe mbaɗatno ko eɓe tigui kuccite meɗen kono kadi eɓe duwo jamma e ñalawma subaka e kikiɗe ɗum noon ko jettor mawɗo joguiɗen fewde e mabɓe ko hono noon kadi dendagal mawɓe waɗoɓe hono noɓe mbaɗata ni ɓen ganduɗa yidde mumen ɓen jokkodirani mumen kono kadi sukaɓe ganduɗa ɓe ina daari lang jamma e ñalawma gam wadde ha joni yebde revue de titre wadde on paami kamɓe kala en mbaɗɗi morlal jiire en calmini e subaka Allah tedduɗo o kono ɗum kono gonɗen wiide kala subaka assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu caggal nde garɗen e roɓino men jaydeji ɗi ganduɗa hande ɓuuri hen mantinade ko oɗo boros coronavirus ko on boros coronavirus ni ene wayno guddirten roɓino men jaydeji saabu eɗen gandi ko hande waɗi hitande woni oɗo altine sappo e goho lewru janvier 2021 waɗi hitande ko aduno limi ka gadiɗo neɗɗo mo ganduɗa ko kawruɗo e ladial tawi yooɓi fitade makko ko boros covid 19 ɗum ko toon to leydi Chine wonno ɗum ɗon ma en gartu hen ko ɓuuri yaaji so Allahu lamɗo jaaɓi ɗen wadde ɓeeto ko wiyete bilan e ko yewti on ɗo oɗo pandémie boros covid 19 natanen roɓino men jayndeji honono kala subaka e oɗo subaka hande noon garɗen guddirɗen ko jayde wiyetede Le Soleil jayde guendire nde ari ko e raaɓo jiyaɗo e oɗo weekend woni ɗe ñalɗi ɗi jewtuɗen ko tolni e 150 nde kesso woni kay ko jiyaɗo ina fiiɗa oɗo boros coronavirus e oɗo weekend mo jewtuɗen ɗum jeeyi sababu noon ene wayno jayde Le Soleil nde wi ko ɗum weekend de tous les records manam de koko waɗi ko meeɗano wadde e ko boroso naati ɗo e leydi men Sénégal ɗum woni ko jayndiyankoɓe Le Soleil dawri e oɗo subaka jayde quotidien Le Quotidien kañum ne arti on ɗon fannu ɓe mbi tan de o saaha hande yen paam koko ɓitti ko fate banggue hono woni e service aji d'urgence leydi men Sénégal koko heewi yimɓe ɓe ganduɗa kay ko tampuɓe ma balle hono ko ma balle tigui no pofiri ɗum jeeyi sababu noon ɓe mbi tan de ko la santé sous respiratoire manam tan de hono cafrirɗe leydi men Sénégal o sa hande kañumen de ina paaɗa no fewi docteur Bey mbo SAMU national suuti hen konngudi o holliti wonde rendeɓe ɗiɗon kawji grave hande ina tampiniɓe no fewi saabu kewendi majji kono ɗum ko ɓe nodirteɓe e SAEMS kañum de ko goom hujjikinantoɓe gollotoɓe to banggue cellal balli ɓe kolliti wonde oɗo situation ne wayno jiiɓi ɗum de ko ganduɗa ko woni communication woni konngui tolno lotten moni kala ha hono anduɓe kala kono kadi ɓe ganduɗa kala ko ɗum jeeyi sababu noon gueɗɗe kala jiiɓuriɓe ha oɗo saaha mbo kalaten ɗin konngol mabɓe jaaji ne tawe e hello ɗiɗi ha nayyi e nde jayde quotidien Le Quotidien jayde groupe Futurs Médias ene wayno kañum ne arti e ala une e oɗo saaha hande mbo kalaten eɗen gandi ha joni ko ene tulno e balɗe jeeɗiɗi ko oɗon suka debbo tawi ko meilleur élève woni élève ɓurnoɗo mantinade ɗo e leydi men Sénégal o wiyete ko Diary Sow ɓe kolliti wonde noon ko ha hande de o suwa yitede majjuɗo toon to leydi France lamorgo muɗum paari ɓe mbi noon koɓe mbawa kay haalde foof ɗum ɗon noon ko joguiɓe ko yewti ko e gonɗon losko ko waɗum ko noon kamɓe joguiɓe e gon losko ɓe kolliti wonde ko wiyete ko to banggue ha joni guyka walla ha joni ala foof koɓe diwti oɗo saaha hande to banggue gueɗe siifa on ɗon suka debbo beele ko dogɗo walla beele ko
dognaɗo walla beele ko gujjaɗe ko nandi hen foof de eɓe ƴeeto yurnitade ɗum ɓe ƴeewa so tawi wona ɗum jogui on ɗon suka debbo kona ɗum ko ɓe garti e point woni tan e ha joni cimtol ngol chef de service mo ganduɗa ko gestion des étudiants à l'étranger manam ɓe ganduɗa ko janggo wonɓe toon to caggal leydi ɓe on ɗon ari hen ko ɓuuri yaji kona ɗum ko ɓe kolliti e gartal ko wiyete moɓodiral ɓe ganduɗa ko 13e arrondissement mbo Paris kono kadi e Sénégal naɓe wonɓe toon gam kay ina eto yitude mo ganduɗa kay ko ɓiɗɗo Sénégal najo ɗum noon guila hanki ha hande eɓene jiilo kono ɓe cuwa taw hebde hen ko laaɓi goɗɗum ko tawete hen kadi ha joni ko gueɗe majjere ɗo e Dakar to laygal ne wiye West Foire oɗo wiyete ko Lena Gueye kañum de ko suka debbo mbo duuɓi 16 kañumne de holitama wonde ko élève majji hande o nana yiile tawi noon hay goto anda holto fawi koyngal makko e o saaha mbo kalaten jayde las quotidien kañum ene wayno arti e fannu goɗɗo koto banggue dawrugol kono kadi e débat ko wiyete hono 3e mandat woni mandat tataɓo ɗo yeydi men Sénégal oɗo mo ganduɗa ko biteɗo hono maître Doudou Ndoye ɓe kolliti wonde de ina wayno ko waɗi validé la candidature du Macky Sall yidde wiide de kanko kam o fitini hoore leydi ndi lawol ha kay ɗo e duuɓi abada ɗum ɗon noon o wi tan so tawi eɗen goni e oɗo constitution woni tan so tawi kuuɗe ɗe mbaylaki oɗo saaha hoore leydi ndi Macky Sall ina wawi tigui tawtorede ko tolni e laabi temedde limtinde e candidat e ko yewti e ƴemal lefol laamu ɗo e leydi men Sénégal koko guuɗi kanko ganduɗa ko maître Doudou Ndoye ina tawe e hello jeegom e nde jayde las quotidien jayde Vox Populi ina wayno arti e konngol mo ganduɗa ko Seydou Gueye mo ganduɗa kam tigui jogui hono konngol gouvernement mbiyen tan ha joni laamu leydi Sénégal kono kadi e wambiɓe toon to palais de la république ko suuti hen konnguli hollidde wonde de ina wayno ko yimɓeɓe mbiyata ko wonde hoore leydi ndi yiiɗi ko ɓaftude kala ko yewte banggue pouvoir nanga ɗum tekkorondo e dow hoore mum o wi ɗum ɗon de ko amnotako ɗo e leydi men Sénégal yo yimɓeɓe ndento biyoje kono kadi e konngol ɗi ganduɗa ɗi ɓe ganduɗa ko hono lundiɓe woni opposition ene hutoro ɗum tawi ala ko jeeyi on sababu so wona yidde ko wiyete ko hono buzz no wiri woni tan yidde heptinede e ɓoggi karalla kese ɗi hani e radio ji kamɓe télévision ngaji kanko Seydou Gueye noon o jabtimi konngol jaji o arti e pusgol walla ni e gonka landa Pastef e ko yewti e konngol lombinoɗi hakkude mabɓe e jagoɗo tambiɗe gueɗe e kisal nden ko leydi Sénégal kono kadi o arti e momtugol hono guure ko wayno ville de Dakar e Thiès hani e goɗɗi ɗi ganduɗa limama ha tolni e ha joni guure sappo ɗum woni ko arti kanko Seydou Gueye on entretien jaji ne tawe e hello 4 e nde jayde Vox Populi jayde nde ganduɗa nde ko enquête kañum ne losti yewde subaka hande koye ngo yowiti ko e losko FBI ɓe ganduɗa kay ko kamɓe tigui gonnoɗo e felo omo ganduɗa ko DG e woni directeur général Mbo Samra ɗum ɗon noon ko gam jopirademo kay omo jilli e ko yewti e gueɗe waɗa boniyankago on noon mo ganduɗa ko Samra ina tawe ɗo tigui e wuuro lamorgo ngo Dakar ɗum noon ko caggal nde ɓen loskoɓe e gummi toon to Amérique eɗen bambi e ɓe ndeɗo fedde witede hono FBI ɓe garɗo e leydi men Sénégal ɗum ɗon noon ɓe jopirima ko ƴettude copreje omo waɗa ɗum tigui omo hokka o waɗa boniyankoɓe windere nde ko wiyete hono financement terrorisme international e on tuma noon kamɓe Amérique naɓe ɓe tuumi on ɗon directeur général kay ne wayno ko jeeyede e ko yewti ko ha joni e hokkude copreje ɓen ɓe ganduɗa ko tuumaɓe e gueɗe hono waɗa boniyankago ko wona ɗum ɓe jetti omo ganduɗa ko biteɗo hono Rachel Esley Lati ɓe mbiɗon tan de ko caggal nde o sakti ɗen ɗon hono nden ɗon niɓɓere nde ganduɗa nde hako ɗum jeeyi sababu kay FBI ummi toon to Amérique ari ɗo tawi noon on ɗon directeur tuma ko ittude ko tolni e milliard uji e copreje CFA tawi noon ko ɗo e leydi men Sénégal gam hokkude ko fate banggue ɓe ganduɗa ɓe ko waɗa boniyankoɓe nde mbawata wadde janguji mumen e nokkuji cettuɗi e nder jokli e windere nde hono ɗen gueɗe ina tawe e nder nde jayde libération ɓe kolliti wonde ko libanaɓe kay wonɓe ɗo e nder leydi men Sénégal ina goni e ko wiyete ko hono scandale ɗum ɗon noon ko ittude copreje jonde ina nelda ɗum ina guitta ɗo e Dakar ina nawa toon to Beyrouth ɓe kolliti wonde noon ne wayno ko hunde jiibide hakkude Dakar e Beyrouth ɗum ɗon noon police leydi men Sénégal o saaha hande ɓe kollitide ko linciti ɗi noon valise aji ɓe ganduɗa kay ha tengti e valise oɗo biteɗo hono Sohil Safidine ene ɗeɓi famnade saabu kay eɓe kalaɗo less ɗo ɓe mbi ko tolni e 4 million e copreje CFA ɗum noon de wondude e million ngaji goɗɗi tawi kay ko kalis euro kañum de woni ko yiya e on ɗon immeuble Kébé kono kadi e rue Abdou Karim Bourgi kono ɗum ko noon kanko mo ganduɗa ko biteɗo hono
woni Suhil Sufiyedine oɗo saha hannde kanko cuddide mo kala ɓe jaggama kono kadi e commerçant ji hewɓe ganduɗa ko libanaɓe tawteɓe ɗo ɓe ne wayno de e pawama juuɗe tumede e hono nguy kadi en copreje ittuɗo ɗo e Dakar ina nawa ɗum toon to Beyrouth lamorgo ndinɗon leydi enquêteur ɗi noon woni ɓen loskoɓe tumiɓe tan ha joni ne wayno kay ko ƴettuɗi ɗinon copreje ina nawa ɗum e nguɗo gomo witengu Hezbollah libanais gam kay ha joni walludeɓe e copreje gam ɓe mbawa wurde nden fedde tumade ko fedde wat boniyankoɓe guddirten ko jayde e stade honono kala subaka Boulaye Dia mo ganduɗa kay hande ko ɓiɗɗo Sénégal naji gonno toon to leydi France e club no wiye Reims kanko de omo waɗa gueɗe mantiniɗe ɗum noon ko caggal nde o waɗi hono 3e makko doublé e oɗo saison toon to leydi France e Ligue 1 ɓe kollitti wonde noon ko Boulaye Dia o saha hande tawti mo ganduɗa ko Kylian Mbappé kona ɗum ko noon ɓe garti kadi ha joni e ɓiɗɗo Sénégal naji goɗɗo baɗɗo gueɗe mantiniɗe ko Mbaye Diagne markude ko yetti ko e but ɓurɗo yawde e toon to Super League tawte ko toon to leydi Turque kono ɗum kadi ɓe garti hen e fanno goɗɗo ɓe ganduɗa kay ko jour uji 11 ɓurɗi cherde to banggue coggu e nder jokli windere nde Sadio Mané kañum de woni Afrique najo goto tawateɗe e nder ɓen ɗon jeeɗiɗo omo jara hande ko tolni e capanɗe jeeɗiɗi e jeetati piccal jeeɗiɗi milliard e copreje CFA ina wayne ko ɗum ɗo wonno ko tonguno ɗen e kelle gadane e oɗo subaka hande hono mbiɗon ɗen e ko yewti e guinol golle e ko ha joni to banggue woni toɓɓere men e oɗo ñalawma hannde ko wiyete fait divers walla hannde kalaten koye oɗo boros coronavirus eɗen gandi ko hannde tigui waɗi hitande ko oɗo raafi yooɓi fitando neɗɗo en tout cas to banggue maniére officielle noɓe mbirata tawi noon koko sakta gogɗina anda oɗo de yooɓi fitando makko o boros coronavirus kono caggal muɗum kam eɗen gandi raafi o memi toon to leydi Chine ko wuuro wiyetego Wuhan e on tuma noon ko ujunnaji yimɓe piɗano on ɗon boros kono ko ñande hono 11 lewru janvier 2020 hitande mayende ina wayno noon ko hannde waɗi hitande timmude ko aduna o limi neɗɗo mo ganduɗa o kay ko keddiɗo e oɗo raafi covid 19 hitande hande ko aduna o laamora to banggue kulol laamora to banggue hawjede chef d'état ɗi ganduɗa ɗi ko ɓurnoɓe kay wiyede ko joomen haqqilanteɓe joguiɓe expérience to banggue laamu kawji donki andude holko woni oɗo raafi coronavirus jilliɗo aduna o ko balɗe seeɗa pawti hen ɓeɓe ganduɗa ko witeɗo OMS tan mbiɓe kala ko yewte banggue calal ɓalli windere nde kolliti wonde yen paam oɗo raafi o wonti ko wiyete ko hono pandémie noon sanani ɗum woni ko raafi mo ganduɗa huftidini dendagal windere nde leyɗele ɗe kala memama guure ɗe kala memama diwnuɗi ɗi kala memama e nder hono 4 coin du monde woni tan joklinayyi windere ɗe kala e o saaha alamu limani boros coronavirus guila nden ko haare hakkude e laamu ɗi e oɗo boros coronavirus manam ko joɓɓi dawaɗi raafi yahata yimɓe kadi ha joni pofata nokkuji kewɗi mbiyen natni ko wiyete ko hono confinement eɗen gandi kadi ko wiyete confinement aduna o omo lime eko tolni e milliard uji jeeɗiɗi bani adama en kono de e nder aduna ko ɓuuri hono milliard uji 4 natani ko wiyete ko hono confinement eɗen gandi noon so wiyama confinement ko tolni milliard uji 4 wadde firti ko feccere e aduna o en tout cas to banggue hono tagore bani adama en natani ko wiyete ko e ndun dambourdu manam keddima e koɗorde mum eɗen gandi ɗum noon kadi jibini ko yewti ko e ngakkere faggudu kono kadi e ɓamtare hani haɗide e kala eɗen gandi kala e saaha ko guuɗali ko wiyete ko sirène kono kadi ambulance uji kañum jeeyi sababu ha hande aduna o wuuri kulol hollirde wonde yen paam mayde ina ɓadi hen ko cikali ambulance kono kadi aduna o ene waɗa liɓa daro samba liɓa daro en tout cas e samba liɓetake noɓe kewi wiide hakkude laamuji leydi men Sénégal joguiɓe to banggue cellal balli e laamuji windere nde kala joguiɓe to banggue cellal balli ene mbadda e oɗo raafi hono samba liɓa daro e samba liɓetake hunde nde muusi hande waɗi hitande en tout cas ko oɗo raafi coronavirus yooɓi fitande ko ganduɗa ko woni goto tawi kay ko barowo oɗo saaha mo kalten wonko hulɓini kadi ko ganduɗa ko yiyama e toon to diwan Angleterre ha tengte ko wayno France oɗo raafi mo ganduɗa ko raafi coronavirus kono ko ɓurɗo yawde rabde kono kadi ko ɓurɗo yawde warde e on ɗon banggue ɗum jeeyi sababu noon ene huula beele kadi ha handi ko wurono ko e 2020 wona ɗum jogori wuurede e 2021 en tout cas ko kulhuli mawɗi jooki aduna e oɗo saaha hande heddi noon ina wona e ko yewti ko to banggue vaccin ji won leyɗele kewɗe natini hono ko yewti on vaccin woni ŋeesore nde ganduɗa nde ko hollirade ina wawi tigui folde ono raafi coronavirus ina hen ko wiyete BioNTech hono Pfizer ina hen kadi ko wiyete Moderna e vaccin ji kewɗi ganduɗa ɗi ɓuuri temedde ɗe aduna o woni e fewnude e oɗo saaha hande en tout cas ko caɗele mawɗe ko kulhuli mawɗi ha joni ko hawjede mawde joga sababude oɗo raafi coronavirus ko ɗum jeeyi sababu noon eɗen eero windere nde eɗen eero nanoɓe konnguli men eɗen eero ɓe ganduɗa ɓe ko nanoɓe ɗemgal ngal yooɓe tinno ɓe mbawa rentade oɗo raafi yooɓe tinno ɓe mbawa kadi ha joni tarade ko wiyete ko yooɓe tinno ɓe mbawa hormade kulɗe ganduɗa ɗe ene pawa e dow men saabu wiya
hande o safaru yiyaka taw kono wawi dandude hen neɗɗo ko ɓornade masque tawi kay ko ɓornogol hono pewgol bangol fayida kono kadi e woɗɗade e woɗɗodirde dente ɗe ha tengti kadi aussi e rentade neɗɗo hakkude muɗum e bandum ko tolni e métere on saaha noon ma waw an neɗɗo an mo ala hen so tawi a wondani hen mbiyen ma waw dadde e on neɗɗo gonduɗo hen kono kadi so tawi ɗo wondi hen mbawa dandude on mo wondani hen wota rabdemo tade woni raafi o ummorto ko e neɗɗo faya e neɗɗo donc so tawi on jettodirani ene gasa ɗum ɗon ha joni wasa layde e on tuma noon erade yimɓeɓe ɓe ganduɗa ina e galleji ɗi ɓe cellani kala e saaha ina cikki ɓalli mumen ina comi raafi coronavirus woto jogoɗe kulhuli woto jogoɗe ha joni sikki sakka woto jogoɗe hen mi wiyata inde bonde saabu mi mbiyatemi gondumi koye raafi coronavirus o hersinaki kala e saaha jettuɗe cuuɗi cafrirɗi ɗi kala e saaha jettuɗe safroɓeɓe ala ko bonnata so tawi tinama e rafima so tawi tinama e ɓanduma ko ɓuuri yawde yaccade ɓurata welde safrude nden noon tinnoɗen enen bandiraɓe ko enen kaldete saabu ɓe mbi ko Allah tagno foof ko innama de ɓuuri tidde hoore wadde yen tinno mbasen tidde koye danden koye men e oɗo rafi coronavirus danden aduna e o rafi coronavirus yonti o yalta windere nde kon ɗon ko enen tigui darato enen yimɓeɓe taade woni koye men o soomi ko enen darato kaɓoɗen mo o yalta ɓalli meɗen ko ɓuuri yawde yaccade sikkala ko ɗi konnguli mbaynorten e oɗo subaka hannde no mbiɗen ni janggo so Allah lamɗo jaaɓi ma en dardoɗo e mo ganduɗa ko Dieynaba Ndongo dogɗo en hannde sikkala ko jaam tan omo selli omona e jaam en jetti omo ganduɗa ko Mansour Sow to banggue ha joni caméra o waɗani assistant makko mo ganduɗa ko Amadou Touré gorko mo ɓundu ko mo bonnano Boubou Malick Sy ɗo tigui e micro ko musidɗo moon Amadou Moussa Anne aadi men ko janggo so Allah lamɗo jaaɓi on jarama.